ɓeyngu ma, ƴanta mo kaydiiji ɗi, wi'a yo jonnite kaydiiji suudu ma ndu, e kaydiiji ɗuma, wi'a aduna ma on ko ɗo. Ko onon anndi ton ko on no yewtirno, yewte ton kamɓe. Baaba en. Non, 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 mi ukkotaako en programme. Baaba en. Eeye. Yo anndu ko sabu mon mi ƴettani ɗi kaydiiji mi jonni mo. Ko sabu o wi'i ɗon hooli mo. Ko sabu o wi'i hiɗon hooli mo, ko debbo moƴƴo. Ko ɗum waɗi han mi ƴetti kaydiiji ɗi mi jonni mo. Ɗum koye on sariya on bonaali. Baaba en. On sariya on bonaali koy, ko mi wi'i kon, ko mi wi'i. Hakkunde mi Allah mi fenantaama, mi wowlantaama ko mi waawata. Baaba en. Eeye. Fewndo mi jonni mo ɗum kaydiiji, hari miɗo e hoore gite am, ɓe sutti. Eeye. Laareende. Mi wi'i mi waawataa senndindirde si tawi ko kaydi ko mi jonnunoo mo, si naa kañum. Mi wi'i, mi wowlataa am. Baaba en. Eeye. So wi'i mi ƴetti ɗin kaydiiji mi jonni mo, ko ɓay o wi'i lan hiɗon hooli mo. Mi tanjinanooki mettere fii ara e hakkunde amen. Woni jooni min alaa faamondirde fof. Jooni ko sabu ɗum min nani, yo innu mo yo jonnite on kaydiiji. Fii Allah, wona hakkunde amen, fii Allah. Mi yiɗaa mi waɗa masiibo. Moodibbo. Ene a wowlinay lan ko mi faalaaka wowlude hakkunde ma e Allah. Inna on ɗum baaba. Awa mi ƴantataamo ɗin kaydiiji mooɗi. Ta fiddana, ta fiddana yo ɓe. Baaba en. On ƴantay ka on Mi ƴantata. On ƴantata? Mi alaa ko mum. Awa ƴan. Ɗum ɗon mi noddi. Awa ella alaa. Mi heɓii ko aanini lan. Demba, fii tagaaɗo, e fii tagaaɗo anndantaako. Tagaaɗo ko waylu lekkol. Nanii ko jiwo e gorko ko woni waɗde ko dewgal makko ko jommbaaɗo yo ɓe. Birdoy. Dama Demba bi. Baaba ɓoggo en acci toon. Ay ko an soodidi kono waɗ. Abbo la minute. On feetay woni. Hay jooni so on feetay woni. Hakke, hakke, ko nawnaare en nden faala ɗiɗi. Awa naanoore mon nden si yeeri ko yaayi ñaasidi ma ɗum donc. Bébé. Min wata wala ka ba ko de kala on de tara min. Abbo la minute. Non, mi trouve ni. Abbo la, j'arrive là. Eh. Wangol. Na. Mawɗo on. Min si ɗan wowlande ma, sa ndaari nde, sa ndaari lan, hara en follu tun, mi cakay, mi haalana ma ɗum. O yaa ndaaran, jettoɗaa lan. He, accu, accu, mi yiɗaa ɗum, accu, hey kam. Suɓu ko watta, ko accu, accu, min na en gore. Ya, wasere needi ma nde ɓurii ma. Ittu junngo ngon. Min ya ittu. Hay so tawi yettina, kono min mi naata en gore. Ko min yaltitanɗaa, ko yaltitanɗaa lan ɗon. Mi anndi min e baaben ma na ɗum no yewtino Fuuta. Ay ko wonɗa Min mi daade, no anndi ko mi daade ma. Ay ko wonɗa mi yaltitan. Yo mi yaw. Yo mi yaw. Yewtu ko faaɗa, ko yewtan mi faaɗa. Sawa. Sawa, few. Hey tan yo mawɗo e min mi haajaaka ko ɗum no ko wonɗa bara baranɗaade ɗo. Mi wonɗa wiide mawɗo. Ko ɗum noon min mawɗo e hakkane kadi. Sawa. Ko ɗum noon mi wowli. Wowli faaɗa. Siɗa faala jentoɗa siɗa ñacca ɗum. Ko dekkoton ko. La ilaha illallah. No ko hoore taabal. Siɗon faala sokkogol sokkol. Ko men caafani. Ɗon faala, onon, onon. Ko men caafani. Onon ɗo ɓuri e ɗum no. So on faala on sokkogol, ko waawi sokkagol. So on faala ko sokkagol, accon non. Non majoration. Ko lutti ko ngal no ko congélateur. A faami? Ko ɗum noon mi marno ma ko mi haalana ma. Ɗa yaltude. Arti wo janngo. Janngo jemma. Mi arano mi yaaɓa ɗo jaareendi seeɗa ni. Moƴƴantaare. Ma ɗum yaa. Ko hooni ya waaloto ɗon danki ɗum. Sanzana lan on drap, waɗana lan drap. Hara ko blanc. A faami? Mownana lan suudu, lootana lan duuso ngal laaɓa pos. Ɗum noon mi mari ko mi haalana ma. Siɗa faalama sokkagol, arayno ko hoore taabal ɗon. Ɗum noon mi mari 100 francs ngay gooto mi jonnataama. Courant kadi sokka. Ɓay mi yiɗaa payle ɗen yo naatu ɗo, ko an ken luutuɗaa ɗe dalettiije ɗo. Mi yiɗaa payko ko yo naatu ɗo, o waɗa nder ɗa bruit. Sokka courant. Ɓiɗɗo ma on kan nani sa okkukoto ka okkukotaako. Coronavirus mama. Awa, a gayni, accu hakke. Accen hakke. Si tawi kadi ɗum ɗo mettiima, haray mun few. Mi faalano ye yewtu. Gooto mi jonni. Accu hakke. Mi faalano ye yewtu. Seeɗa. Gokki tun miɗo faala ye yiidu. Mi yewta ma ko mi faala kon si tawi janno tawa e mum de. Yallu bara. Yallu bara e nina. Na en gore. Yallu bara nootitu. Yallu bara. Ano na en gore. Yallu bara. Si accu. Mi mara tamma. Accu. Mi mara tamma. Mi yiɗa hay. Tata on. Dan jokki ɗo ni. Parce que ko yewtuɗen ɗon dan wuli en wota mi yewo e tata. Mi mara tamma si mi arti. Mi géray ɗum ɗum. Si mi arti ko faɗɗa lan ko ɗum haalani. Man ko hunnduko ma ɗo han mi ara. Wota tuttu kadi. No. Si mi ari ne ma haala ne lan ko faɗɗa lan ko ma haalani. Moodibbo, moodibbo yo ɓe. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Taɓata ko ɗum wawata la yaltitande ni hannde. Jaka na wonɗo wo hoolete. Mi yaha mi ƴettoya o Fuuta Jalo. Mi jommana o ɓiɗɗo am dewgal sunna e farilla. O ara ƴetta gorko janano, naata ko galle moode mum. O yilto jiiɓa moodi mum, yilto jiiɓa la. Mi yi'ii ko mi yi'aari haa hannde. Ko woni feƴƴude kon ko galle ɗo, feƴƴaari hay e galle gooto. Kono ko ko wonɗaa waɗde ɗo, si tawi ko njuuri ko an attotoo mettude. Mi yeetike ma kadi, tawi ko kay ko an attotoo yarde kadi. Waɗu men kala ko faalaɗaa. Jiiɓu men jiiɓaa, waɗaa kala ko faalaɗaa. Kono si tawi noon mi maayaani, en nana yaaɓaare. Ɓaa mi accata, mi accata. Honɗum noddirɗaa o? Baay. Ko sirɓiɗa mariage ko? Baay. Oui. Nodde anndugol tigi tigi woni wonɗaa waɗde. Kono woni waɗde? Baay, accu am mi jaraa. Woto jaɓano mi ronka. Iko ko annduɗaa ñol ma haalan. Waɗu heñe, waɗu heñe quoi. Ɗan mari yaltugol, waɗu heñe. Baaya, ko hawjuɗaa o, ko min moodi ma joƴƴin ma no lanndaade ma ko woni lanndaade ko. Si mbuuɗi no woodi. Gasi. Baaya, ko ɗum ɗo haalduno de. Allah on. Min, ɗe ŋaali goɗɗum. Ko jombinirɗen ko ɗum haaldude. Ko wondema ñande mi alaa goɗɗum ko yaa waɗiran ni. Ñande mi waawanaa hoore am. Ko yaa tampina, kaa ko yaa wallitolam. Baaya, miijito, junnu miijo, annditu, wonaa ɗum ɗo haaldunoɗen. Baaya, hannde mi sella, ko hombo haani wongol takkol, baaya? Ko hombo haani waɗangol lan piiji an ɗin ɗi mi waawantaa waɗde hoore an ɗin? Baaya, ko an mi jombi, mi joƴƴi. Ko an mi fewtata, mi jeeja. Malgré tout, a alaa waɗde devoir ma on. Mais ko an no mi mari mo mi fewta, baaya. Hannde, hannde ɗum ɗo suuɗanaaki mi. Baaben an no ɗo, a respectaa ɓe. A respectaa lan. Naa ɗum ɗo kadi mi sikkuno. Baaya, s'il te plaît. Lan anndi ko mi woni haalde kon ni, ni no kerrude mi. Parce que a waylike. Ko mbo on ma change. Ɓay ko mi ñalneejo. Accitan, wowli ko wonɗaa wonde ko. Baaya. Ɓay ko mi ñalneejo waray. Ɓay ko ñalneejo wayloto. Baaya, a jombaaɗo. Yaltugol leer nde faala, naata leer nde faala. Waɗugol ko faala, hara moodi ma kadi suustaama yewtude. Baaya, réfléchis. Baaya, junnu miijo fii Allah, hooti annabiijo. Mi torike ma, mi jeejini. Naa mi wayruɗaa, baaya. Lan anndi naa jikku maa ngon non, baaya. Si ko goɗɗo on ma tindinde ɗum ɗo, fii Allah, baaya, yiltito e laawol maa ngol. Tu n'es pas comme ça, s'il te plaît. Min hay sa weetike lan, baaya, s'il te plaît. Accu, fii Allah, yewten ni, waɗen distance on quoi. Ɓay si ko tan Ebola ni maa ɗum tan coronavirus. Min nene coronavirus nanngi mi. Mi ƴettana numéro maɓɓe on. Mi nodda ɓe, ɓe aranan ma, ɓe ittananan ma. Kono a heɓi chance, naa tammun on ni. Si ko tammun on kam, haray mi anndaano tun ni, ni konno wayirɗa. Gasi, j'accepte. Accu mi wowla. Annde a wowli ɗo mi jaabaaki ma. Mi udditi noppi an ni, haa nga gayni, wara waranaare, omo jetto lan fota. Mi yewto ma. Nana ɗo, ara noon yaltaali, wona nder ɗon. Ɓay ko jooɗiɗaa ɗo, ko gite ɗen woni alaa yiide, kono noppi ɗin kan no nande. Ey, kañum gorko may. Décroche taw appel ji maa ɗin. Ko ɗum noon anndata feewa. Décroche ma. Amo décroche an tan. Baaya décroche. Min, sa wowli ɗum no wadda hen ko kaani. Min mi décroche ma appel. Abiyo, kono few. He. Hey ka. Awa loja. Hattaniima tet. Min baaya. Min no mi labiraani. No mi fotiri ni, min nataa ɗi ɗan juuti. Wo ɓeya rewɓe luttuɓe. Kono min kadi ko ɓen feƴƴi wo mi feƴƴe. Ko wonduna min, hari mi wayriino lootoɗo goo shampoing. Mi waylino wujagol nebba. Mes Brigitte. Ko wonduno ɗe. Waɗira ni tan. Hay mi anndaano no waɗugol ko hoore yan ɗo. Ko annduɗaa o, ko mi anndi o ko tiggaw. Tiggaw e tiggaw. Hay mi sonjike. Hay pinal gooro to mi anndaa fii mum. A faami, si mi yeɓii ko anndi lan ɗo ɗum. O kontinta lan chaque fin de mois 3 millions. Baya, yaw soodoya besoin ji maa ni. Kala ko faalaɗaa. Parce que mi waawataa jooɗora ɗo ñiiɓa suudu. Ɓayde anndi debbo kam, debbo ɗum. Mi waawataa wonde ko suudu ɗo. Mi waɗay ni. Hay mi sonjike, hay ko ñaamay ko kala hannde anndi ɗan anndi. Tara no Allahu lanɗo subhanahu wa taala on, mbeɗa ɓayda ngirmi mbeɗa mimi ko ñaama. Da yahude bete ko ittana e dépense ɗo. Ñaama, ɓayda hannde ara e nini nini na ɗo wulɗa. Sa jaɓino, a kippay ko kippu maa ko. C'est la affaire diyani, business diyani, c'est la ɗum. Awa min mi haalana on mi wotta. Jamais de la vie mi jooɗotaako hannde kadi mi waɗirani. Merci. Beegan jam mi yaltani yaani ɗaɓɓoyati. Assez baya. A faami? Mi nani. Misɗa wonde ko ɓe wowlana ko. Vraiment. A faami? Ko ɗum ɗon mi haalanma. Si nan annduno kadi ko ɗum ɗon joɗɗi, ko ɗum ɗon joɗɗintaran ɗo, mi joɗɗa kon. Mina sikkuɗa haala la woni a fokkidi Fuuta kadi. Mi heɓa bete liberté o nder suudu. Kono ɗum ɗon kadi ko haa seeɗa. Anndi ko min jewti kadi suudu. T'es libre, baya. Bientôt, an e baaben ma on dégagé. T'es déjà libre. Acca on la galle ɗe. Fais tout ce que tu veux. Ko ɗum ɗon goɗɗi. Wano kala ko faalaɗa. Ii, tawa waɗde ko mi faala. C'est ma. Mi haalnama ɗum no taw waɗde ko mi faala. Ɓay nawi Madame Diallo. Ɗum ɗon iwino, neeɗino ko waɗi. A faami? Alors, t'es libre. Aha, mi haalanama. Mais je suis chez moi. On ɗo. Ɗo ko min jeyi ɗo. Ɗo. Ko min anndi ko watta ɗo. A yiwde. Si tawi a mettitima ko wonɗa ɗo kon, tu peux partir. Si tawi mettitima kadi ko mi lanndotoma ɗum, là, tu peux partir. Tu me fais rire. C'est ça seulement que tu pourras plus faire. Tu me fais rire. Tu pourras jamais faire. On. Innugol ko an jeyi ɗo, na an jeyi ɗo. Awa tu sauras. Si Allah on inchallah. Baya. No! No wayi kadi ɗum ndiyan kadi jigeer ga. Tawat, yewtugol an tawat na en goreejo. Suɓu ko wonna min na en goreejo tawat, tawat. Wala o ban. Min ko ni. Ɓay komi naɓantama ko lootoɗa ma ɗum ko min woni gollowo ma o laaɓante jooni pos ma ɗum. Sa ndaara an, sa ndaara no yaltira nder ɗo, mi huli kay yuɓɓindirte tekki, mi yewtike mana. Mawɗo, a anda ñaamo meɗen on. Mawɗo, a wati ñaamgol ndi. He, ɗi wi ko feliɗa e hoore am. Tinaɗo. Na en goreegoy. Andaɗo ɓe. A non jarani o, mais aɗo mbiya ɗan ɗum aɗo, a non gisama kay ɗum jaɓata. Ko mo ƴowre nden ko ɗan ɗum nder. Kaka ɓayande wala nder. Ne koy. Anndi na ko yimɓe fini ko ɓina yawi langoy. Wallahi na yawi la. Inna yo kana la ne ko mi lotto ko. Mi waɗiri mi ɓooro to haa mi laaɓa mi daro e hoore o he. Mi ɓooro to jooni haa mi laaɓa go. O ne, ona ɓe ne ɗum o. Ala ne biya. Na yawi lam few. Na kono e laala. Mi ba uddi ma ko na en siɓɓe ga baba Adam. Faami. Est-ce que aɗa anndi ko non ko woni? Mi wota wiyan o de. Mi wi o ko ande ɗo woni ɗo. Ay ko mo teddinte ko marɗo. Adama e haala ko minen o may minen o mo teddintama. Mais kono won mi ñammin. Ko mboyo ma ñammin nder. Eyi. Min da daran ni dina taw si gara. Min da ñamande. Mais ko pek ko pek tan. Ɓe anndi ko woni ɗum. Mi anda. Jokku an mo adduɗo ma ɗo. Jokke golle mon ɗe waɗon ko wonɗo waɗde ko. Fii Allah acca nani. Miɗo accuma acca nani. Mi wiɗi miɗo accuma acca. Miɗo accuma accan de. Accan de. Si a acca Allah a ngalɗa e en. Ɗum ko hannde mi selay. Kono noon ɗo hannde ka ñande kala mi adi ka duuɓi am tagi ngal nder ka. Walla ɗum wonna mo ko ɗo hannde ko ɗum wonni mo ata e mo maayi mo. Ɗum hannde ko Min mo naata e an. Ko min wona wiide naata e an. Eh? Min hiɗa waawi yewtude ɓen ɓiɗɗo a wiya o fottumanno to e an. Hakkunde ma e Allah ɗa mari ngol konngol ɗa yewtanmi ɗum. Anda mari. Ko sellu ɗum. Sellu ɗum wala laabi ɗo ne. Ko min waɗiti ɗum ɗo fof. Kala ko mi An tigi na sellu ɗum koy. An tigi na sellu ɗum. An won ɗo, an won yiide ɗo, na sellu ɗum. An tigi ko an ɗo a nawlede koy. An won ɗo yiide o. Ɓay o mo anda yiide. O ɗo ala yiide o. Mo won ɗo no waajede ɗum. An won ɗo yiide mo ala hakkille, ko an ɗo a ñawlede. Sagata. Sagata. Yaw. Ɓe hanki, ɓe hoyɗi ɗon. Waano de ma hanki mi hoyɗi ɗum. Ñande mi hoyɗi o wosi ma ɗo, billahi, ko lami watta ka daande mon ɗo. Mi ñaamete. Mi ñaama, mi la daande ma. Ñaamete few. Ɗugula. Ñande wiɗa rayo mi nakane ɗo ndiyam e wurgo, mi jaaboto ma ko kaan. Mi yewtike ma. Mi faali, jaka mi layɗete no tutta ñiiƴe ma ɗen ɗo. Mi layɗete no wona morfoojo. Si, kono wattay kadi. Si ɗum watti, mi yewtay ɗakkude o ndi. Si mi tultini ɗum, mi ɓoorana e mbaa ko hoore. Si accaali noon, wallay mi yaha e ngaandi ma. Ah, na an noon yawila, na an yawila. Ko o jiwo o yawila. Kono ɓaa tun, ɓaa tun ko min o woni waɗde, ko ko woni waɗde ɗo. O yawo lan, o adda kadi ko yawo lan. No metti, no muusi, min o yewotono lan beteke haro, o yawaaki ɓeen wonno moodi makko. Kono o yawo lan, o yawo moodi makko. O yawo moodi makko, o yawo lan. Sagata am noon mi hawjanaama. An dow. Aduna ɗaynayi. Hewti ko mi wowla. He. Hanki mi anndi ganda faalaala ngalande goɗɗum. Min ma ko an mi arta hannde. Yewte, jooni noon an jenti. Ah, ko jaw wona tana. On acca e hakke si tawi metti. Ko moodi ma nelunoo lan e ma. Moodi am woni. Loja. Anndi ɗo ko ɓiɗɗo mi. Mi duwanooka noon ukkude haala an kan e nder ndu muraadu ɗo. Kono si hewtii nokku goo, ko maa haala. E woowi ɗo waddunoo programme mum seeɗa. Menen ɗiɗo. Ay fof si min waɗde. Wo contrat mi anndaa no hakkundeeji mooɗon. Contrat on. Eyo. Mi anndaa wo en peede kaydi woy seeɗa woy wono hakkunde mooɗon. O wiino lan noon wo si tawi ko jang wonata ella. Woya ƴettu kaydiiji ɗin. Haray wo jonnaa mo, maa ɗum jonnaa lan. Mi yaha mi jonnoya mo. Kaydiiji Hara wona mi alaa faamu deggu. Kaydiiji honɗum mi jonnata mo? D'accord. Wo kaydiiji mi anndaa mo jonnuno ma. Ɓay mi tawaaka. Mi nela noon sinaa ɗum mi wowltaano fii mum few. Ko ɓaawo insiste. Wowlere iwa ɗo fii Allah. Min ɗan saggini quoi. Ok. Wo o jonnano mi anndaa kaydiiji suudu ndu. Mi anndaa e kaydi compte bancaire. Mi anndaa e honɗum e honɗum. O wi'i ɗo yo mi wi'e ya jonnan kaydi makko on, mi naɓana mo maa ɗum an ƴetta kaydiiji ɗi, wo natta. Na noon haala am dey, mi haalu tun, mi haalu tun, mi haalu tun, si tawi kadi feere no woodi. Acciree mi, aw, aw, mi fanti. Ɓindu ɗo, Loja wo, Jallo mo mo, ɓay na Jallo mo an, Jallo mo mo. Wo, kaydiiji ko o jonni lan kon. Eyyo, eyyo. Ko yo mi ƴettu ɗi mi jonno ma, mi jonno. Justement. Merci. Jaɗagol ko mi faamoo. Ko ɗum ɗon few, ko ɗum ɗon mi faalnoo yewtude nde ñande. Awa, mawɓe yanni. Ɗa anndi, onon on waɗi hoore mon nder ga naafi. On waɗi hoore mon nder ga escroc. Goonga goy ɓa. Ɓay fii honɗum, Loja ko moodi an, ko ɓaawo makko mi waali. Bimbi kiikiiɗe men yiidude. Kanko udditaali hunnduko makko kon o haalani lan ɗum ɗon. Kono udditata sombeere mon nden haalana lan ɗum. Mi lani kon kaa ko gayɗon no haalde ko jelu Loja yoɓi on. Maaro min ko jelu min mi yoɓata. Kono jonni lan kaydi. Kañen dow jonnayno lan ɗin kaydiiji hari ɗon. Ɗon anndi ko honno menen ɗiɗo men waddira haa o ƴetti ɗin kaydiiji o jonni lan. Kaa ɗon anndi ko hoolaare honɗum waɗi haa o ƴetti ɗin kaydiiji o jonni lan. Ni, ko feewi ko koton ton sombeere mon. Mi lanndi ton. Fii honɗum? Hi? Awa mi haalana on non haala wooto. Jokkee ko rewi on kon, ko rewaa on kon, ko ɗum ndaara non. Ko mi heɓayno.